La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eɗen calmina moni kala innde muɗum e mbaadi yettoode muɗum. Eɗen njetta Allah no feewi. Eɗen njetta Allah no feewi. Eɗen njetta Allah no feewi. Eɗen njetta jinnaaɓe meɗen. Eɗen njuula e annabi meɗen Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo ngannduɗaa ko kañum woni sababu goodal meɗen. Kadi koye dow innde muɗum joƴƴinen ɗo hannde. Sabu ko innde fedde wiyeteende Yiɗɓe Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fuutankooɓe mbiyata kodda annabaaɓe. Eɗen mbismoo denndaangal banndiraaɓe immiriiɓe gila Dakar, gila e almuɓɓe ɓe ngarduɗen, Dagor Mbaye en, Munir Ka, ene wonde Ceerno Aliou Gaye. E technicien meɗen mo ngannduɗaa ko technicien international, hono mawɗo Thiam, ɓurɗo anndireede Waalo, mo ngannduɗaa ene jogii kaɓirɗe baɗɗe faayiida toon to Dakar, ene inniri ɗum Waalo. E bammbaaɗo Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Ceerno Mansour Ba to Kanel. E denndaangal banndiraaɓe tawtoraaɓe, so tawii en limtii tan, ma en ñaam waktu o no feewi, ma en ngartoy heen yeeso so hawrii weleede Geno. Njiɗɗen tan ko udditde golle ɗe e conférence mo ngannduɗaa eɗen aadondirnoo e denndaangal Fuutankooɓe walla denndaangal Senegaalnaaɓe walla nii mbiyen denndaangal Afriknaaɓe, mo ngannduɗaa hirjino muɗum hannde ena yaha e weewi ɗi fof. E oɗo ñalawma mo ngannduɗaa ko ñalawma mawnde walla mbiyen ñalawma aljuma, ena hawri 6 lewru 10ɓiiru hitaande 2023. Aadi o noon ko waddude e banndiraaɓe e yeewtere nde ngannduɗaa yeewtanten ɗum ko ceerno men, musidɗo men, giɗo meɗen, giɗo leñol ngol, Ceerno Amadou Samba Dembele, ene ɓuri lollirde Daas. Ene jeyaa toon to leydi Muritani, e wuro wiyeteengo Jowol, golloowo hannde e ɗoon wuro wiyeteengo Seyil Baabi. Ko kanko jogori waɗande en yeewtere. Hikka noon eɗen cuɓi toɓɓere nde ngannduɗaa koko yowitii e jokkere enɗam. Kadi so en mbaɗii ɗum kadi, mbaɗɗen ko poɗɗen waɗde. Nde wonnoo fedde so inniraama Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, so ene waɗa yeewtere, so adiraaki jokkere enɗam fotaani sakkitara ɗum. Ko ɗum waɗi ndewɗen ko e laawol. Eɗen nganndi golle makko fof ko jokkude enɗam. Kadi seerenɓe eɗen keɗo ñande fof ko Allah haali o jokkude enɗam. Ɗum waɗi sen mbaɗi yeewtere jokkere enɗam, en mbaɗi ko haani. Ɗum noon mbaasen juutnaade tan ko bismaade banndiraaɓe ɓe e wiyde en yeewtere noon ko ɓuri yiɗeede heen ko ko heɗaade. Nde wonnoo yeewtere ko ganndal ɗaɓɓetee. Ganndal noon neɗɗo heɓata ganndal koko heɗi. Wonaa ko nani de, alaa, koko heɗi, wonaa nande nde. Nde wonnoo nande e heɗaade wonaa gootum. Heɗaade jooni, so tawii en piri ɗum ko heɓaade, woɗ ko keɓɗa, ayi, mbii ko heɓaade, woni heɗaade. Nde wonnoo so a heɗaaki, a heɓataa. Waɗde heɗaade nde no moƴƴi haa heɓaade heɓoo heen. Ɗum noon, ɗum tan ñaagiɗen banndiraaɓe ɓe. Eɗen ñaagi Allah fuɗɗoraade bismillahi rahmani rahim, nde ngaynirten ɗum alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum noon, Ceerno Amadou Samba Dembele, denndaangal Afriknaaɓe en mbiima bisimilla ma. Denndaangal Fuutankooɓe jeeri e waalo mbiima bisimilla ma. E denndaangal diiwaan Damga, e denndaangal diiwaan Fuutankooɓe fof, en mbiima bisimilla ma ɗo e wuro ma, ɗo e Seena Paalel. Ɗum noon, Seydi Dembele, amin keɗi ma. Bismillahi rahmani rahimi. Bismillahi, e mo walaade boner rajimi. Bismillahi e kala ko mbimi, e ko njiimi. Alhamdulillahi, mi yetti gonuɗo mi jiitimi. Alhamdulillahi, e kala nde lelimi ummimi. Alhamdulillahi, tagɗo ɓooyo e ɓosango kala nde njaami jettimi. Alhamdulillahi, tagɗo fooɗo, o tagi weeyo e humbango e huyango. Nde ñiiɓmi cifimi, mi juule ɓuranɗo mi kala ko njiimi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bandiraɓe hohoɓe diine, hohoɓe aada, Seno Palel, bandiraɓe Seno Palel naaɓe, kisal Allah e mon. Bandiraɓe fedde yiɗɓe Annabi e ardiɓe ɗumen e dabi mumen, Bambo Ba, kisal Allah e mon. Mi hofni on, mi toranimo en moƴƴere geno, jam, kisal, dañal, daɗal, yurmede, malu, balɗe e barke, battan moƴƴe, sutura e suurare. En jetti geno baɗɗo ha hande. Eɗen jooɗodi kadi e laawol tataɓol ngam yewtidde ko nafata. Bandiraɓe Seno Palel naaɓe, mi yetti on, mi rotti on teddungal. Hakkude Jowol e Seno Palel no woɗɗodiri, anduɓe hewɓe nan ɗon. So tawi Amadou Samba Dembele ari ene yewta ɗo, eɗen mbawi wiide ko yiɗande teddungal, kono kadi ene nootiti titode men hande nde jokkere en ɗam. Fedde yiɗɓe Annabi, mi rutti on teddungal. E Bambo Ba, yo Allah juutnu balɗe ma. Allah jokku balɗe ma, Joomiraaɗo wii, enɗam kala jokkuɗo mo mi jokka ɗum, kala taƴɗo mo mi taƴa ɗum. Yo Allah jokku balɗe ma. En ngandondiri ko juuti duuɓi 10 pawɗi en njiidiraani. Aɗa jeyanoo e ɗiɗon sababuuji. Caggal ɗum, Allah waɗi en kawriti e Fuuta, en njiidiri e nder ndiɗo mbaadi, tawi kadi ko mbaadi teddundi, ɓeydondirde. Min njettiima. Aan woni mo mbiyanmi ko njiɗɗa kala miijo, tawata ka longinaaɗo, ko njiɗɗa kala ƴeftu, ka dokkaaɗo wune. Mboɗo goonɗini won ko woni e juuɗe ma he ko leñol ngol jeyi. Mboɗo nodda banndiraaɓe kadi yo tinno. Won noon aduna ko naftondiral, gooto fof won ko nafata banndum, ko ɗum woni renndo. Sabu renndo ko renndinde ɓure. Min ñaagi Allah, yo Allah juutnu balɗe ma. Ha hannde en ngarti ɗo e wuro Annoore, wuro teddungal, wuro jokkere enɗam, jokkere enɗam hakkunde Fuutankooɓe. Gila hanki tawi hannde araani. Wuro diine, wuro ganndal. Wadde Ceerno Daas ene malnoro arde ɗo, wiya hay soko mbimi. Sabu ko ɗamini dañde ɗo ko ɓurata heewde ko jogori dañnude ɗo ko. Wadde mboɗo welti arde ɗo hannde mi yewta. Mi yewta kadi e jewte ɓurɗe labeede ko abbite e jokkere enɗam. Jokkere enɗam, ma en kaal e jokkere enɗam to aada e to diine. Caggal ɗum, ma en laɓɓitinir ko kaaleten ko gori seeɗa e jime e deftere nde mbindumi hikka kadi. Taw deftere nde wiyete ko Needi e Neɗɗaagu. Taw deftere nde ne waɗi tumbutte ɗiɗi. Tumbitere adana nde koko faate jime needi, jime tindi. Tumbitere ɗimmere nde koko faate caahu, ko wiyete la sagesse. Tawi ko waajuuji, kono neɗɗo ene ɓeydotoro, ene timmitinira neɗɗaagu mum walla neɗɗaagal mum. Gila en leltaani tan, mbiyen jokkere enɗam. Jokkere enɗam noon, jokkere enɗam, jokkude enɗam. Silatu rahim, jokkere enɗam. E kañum sa raɓɓiɗini tan, ko dokkal e ballal. Woni banndiraaɓe ma, mbiyen banndiraaɓe ma, kuutorɗen e helmere banndiraaɓe ɓe. So tawi ɓe ngala, ndokkaaɓe. So ɓe ndonki, mballaaɓe. So ɓe ngala, ndokkaaɓe. So ɓe ndonki, firto ɓe ngone caɗeele, tawi annene aɗa heɓɓitooɓe, kamɓe banndiraaɓe ɓe. Sen juutnaaki ɗoon, mbiyen jokkere enɗam ene wiyee ko woni enɗam, enɗam ko banndiraagal. Won heen mbiya ko reji ma bannge yumma, ko reji ma bannge bamma. Kono sen nduttiima e firooji, to bannge diine e to bannge aada, ma en nganndu enɗam kadi ɓuri ɗoon. Woni banndiraagal, woni ɓadondiraagal, woni jiidugal. Sabu yimɓe ene njiida kosam, njiida yumma, njiida baaba, njiida leñol, njiida wuro, njiida leegal, njiida caɗeele, njiida paandaale, njiida golle, njiida ngoƴaaji. Ɗum fof kadi koye jiidigal wonande sen nduttiima enen to aada men e to bannge jokkude enɗam. To ko to bannge dokkal e ballal. Eɗen teskiti ko won yeruuji tan dokketen, mawɓe men eɓe ndokka enɗam, eɓe njokka enɗam to wiyetee saanga fitti fotte. Saanga fitti fotte. Saanga fitti fotte, so ɓe teskiima, oɗo koddiiɗo maɓɓe o fitti. Firti ko heddino e fawru ko fitti haa laaɓi. Njiya koddiiɗo makko hejja jamma, adda ceŋalal butaali walla ceŋalal cammeeje, tawi hay gooto tinaani, joƴƴina yeeso fawru makko, yaha laawol mum. Ko jokkere enɗam jeyaa. Afriknaaɓe naamnda, onon kam holko tagi oɗon mbaɗira noon? Waɗi noon ko sa fini subaka, a tawi aan ko ndawr, aɗa anniyi ñalude noon, aɗa anniyi waalde noon, a tawi gawri ene joƴƴina yeeso fawru ma, a annda hol gadduɗo, mo pottuɗa fof ko moƴƴo. Mo pottuɗa fof aɗa rento ɗum, aɗa jogono ɗum miijo moƴƴo. Sabu ene waawi tawi ko kañum waɗi noon. Donc jokkere enɗam. Fuutankooɓe, so golle puɗɗaama, golle ɗe, jagguɗo golle o waawana golle ɗe, leñol ngol fof waɗa heen junngo mum. Mbiyen yo sukaaɓe men njanngoy Quraana, eɗen nganndi ceerno waawaa jannginde e wuurnude. Mbiyen sukaaɓe yo njah nder wuro, leñol ngol yo rokku ɓe ko ɓe nguuri. Ɗum ɗon adduno njelaari. Koye ballal jeyaa, koye jokkere enɗam. Ɗum noon jokkere enɗam ene jokke hakkunde yimɓe, ene jokke kadi e nder leñol, ene jokke hakkunde pelle. Jokkere enɗam to bannge dokkal, sen mbii to bannge dokkal wiyetee ko mataw ko ñeeñɓe, hay ɗum ne koye jokkere enɗam. Waɗi noon ko so tawii golle peccaama, wiyaama gooto fof yo heɓ golle mum, onon keede e ɗum, onon keede e ɗum, kamɓe ɓe keedata koye ñañde e feewnude e jokkude enɗam, yimɓe ɓe kañumen keeda e rokkude. Ndeke noon ko jokkude e rokkude. Eywa, mbele kamɓe ne, so ɓe ndokkaama, ɓe ngonata tan koye wertude juuɗe. Kamɓe ne kadi eɓe njokka enɗam. Aɗa anndi wone ñeeñe fof, ko wiidema, "Mi yettiima Seydi Kaar, aan de a wonaa borooɗo, aan de a wonaa, a tooñi, a jokkitii enɗam, a jokkaani. Aan de a wonaa hutta ɓitta." Kanko hutti, kanko ɓitti ko wondi ma heen. A jokkitii enɗam. Ene ara heen sahaaji e denɗiraagal ko jokkere enɗam woto yimɓe kaɓde. Denɗiraagal ene teska e mum, denɗiraagal hakkunde ñeeñɓe e salsalɓe, on yeru ndokkaten. Sabu ngal ɗon denɗiraagal ne heewi doole, haa ko ɓe mbelaa fof eɓe mbaawi wiwondirde, tawi hay gooto sekataa. Ene teska to bannge ganndal renndo, ñeeñɓe ko welɓe ƴiiƴam, ene teska salsalɓe ko noon mbayi. Ko Allah anndi ko waɗiri noon. Ko ɗum tagi gooto fof So a yii eɓe njanondira, heen sahaaji hay punndi ene yalta heen. Kono taw mettere alaa. Ko yeru tan ndokkuɗen. Aha, eɗen ndentina kadi, so wiyaama denɗiraagal, wiyaa ko yanu, kono so wiyaama yanu, wiyaaka ayiba. Mawɓe men ena nganndi, ene cosi laabi denɗiraagal e yanu hol no yaarata. So a yaniima denɗe, accan mo no uftori, accan mo laawol to uftiri. En naatata toon no woɗɗi. Kono kadi, so ene waɗi jokkooɓe enɗam, ene waɗi jokkitooɓe enɗam. Mbiya ngel, aan ka pulel pulki dawaaɗi, ayi. Ɗum wonaa jokkere enɗam. Aan kay ka hutto ɓitta. Aan ko rege rege puñcan. Ɗum ɗo fof ko ma rabbukuma jeema ko meerorɗe maayde, ɗum ko ayiba. Ene jeyaa e jokkere enɗam, ko ñeeñɓe jokkata enɗam, kañumen ne ndokka. Gawlo gooto wi kam, o wi, en puɗɗiima naatde e yeruuji tindi he. O wi o dañi dimo makko ene jogii yannge, yannge nge ene teska heen e nokku maɓɓe. Kala garɗo ene juura 200 000, ɗoreeɗ ɗoreeɗa yimɓe lima.